bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diine kono kadi en calmini khalifaɓe aado ko noon calminirden ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he tuggude baba Abou Hafsata Coumba Hamme ha yetti Daoudou Gueddado Maymouna Tafsir Daoudou Mariata Samba Gaysiri tanum arda gerlel tongode men temedere e nogas tawa ko émission holmbo woni an arti taw koye mbaadi kuptidinde eɗen bismiɗo mo ganduɗa ko so tawi émission o ne yarotoni e kala saaha addude goto dillowo e leñol ngol e fonno mbo wawi dillirde foof gadden ɗum kollen kadi leñol ngol no mbaɗirannoɗen ni on joni joni mo on gandu ɗum hawrude welede geno en mbatta so wona tottude mbo o salmodira e yeeɓoɓe a yawa habrirde Pindi TV kono kadi ko yeeɓoɓe émission holmbo woni an embo wiye Ahmadou Dia assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal yettude Allah e julɗo e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e salminde bandiraɓe hettotoɓe Pindi TV e yeeɓoɓe aussi radio o e télé o kamɓe fof ɓe calminama debbo hen e gorko suko hen e mawɗo hen e khalifaɓe meɗen ceernaɓe kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama ɗum noon ko noon tigui rigui en calmini heɗotoɓe kadi ne Pindi FM kono kadi ne yeeɓoɓe Pindi TV ko radio e tali woni e galle o beela emin mbawi andude hol gonɗo Amadou Dia Amadou Dia ko ɗo e nder Dakar kono so tawi koto banggal men Fouta to Agnameji to Agname Wuro Siré mbiyetemi toon ko Amadou Habs Alaji Amadou Dia walla mbiya Amadou Yero Dieyla Dia ɗi de mbaɗa noddire ɗum toon tawi ko ɗum ɓurmi andirede kadi to banggal Fouta men to beela a meeɗi nadde école français walla alqouranil karim caggal Allah e nelaɗo muɗum de min janggumi tan ko alqouranil karim jangini kam kadi aussi ko kawam jiiɗɗo e nenam baba kadi ko bamaɓe innirami woni Alaji Amadou Dia o woni Amadou Habsa oɗo o wiyete ko ceerno Abdoul Hamid Dia kanko adi yaltindimi wuro amen pour nawdemi to wiyete jangnaw kono gadimi janggude ko e baabi amen goto mawɗo biyeteneɗo baba Amadou Siré ene mbiye Dede Amadou Dia ko on windani min ba Allah waɗi noon janggama kadi yahama kadi e guure kewɗe ko nande ceerno ma Diakhaté Ka janggini kam to Matam mi janggi to ceerno Adama Diamogue ɗo to Nabbaji mi janggi aussi to ceerno Abdoul Kane to Daabi Hoore Fonde on kadi jangini kam caggal ɗum noon des années 90 91 hankanti mi fuɗɗima mawnude e kadi mi yiiɗi hankanti mecce e on saaha noon kaldumi e jinnaɓam ɓe goppiti kam garmi ɗo e Dakar e on temps nde jettimi ɗo nde mi waɗani goɗɗum ligguey goɗɗo meeɗa wadde so wona tailleur nde garmi tan min jinmi janggude ko métier ɓe mbi kam holɗum mbimi ko tailleur jinmi janggude ko tailleur mbaɗmi hayno jaltumi nde jeyami ha berimi mi fuɗɗima ɗo liggade ha moƴƴi ummimi ɗo kadi jaltumi paami Afrique mi yeehi Afrique e leyɗele kewɗe ha gartumi ɗo ko tailleragal ngal mbaɗannomi Allah waɗi noon nde gartumi ɗo nde noon jottimi e hooram miijimi kadi aussi aduna o wona ɗum ɗo tan woni meccal aɗa wawi nadde liggeyaji goɗɗi ƴeewa no poɗɗa waɗirde ni mbaɗira noon no poɗɗa liggorade ni liggoroɗa noon so tawi koko janggate jangga so tawi koko watte formation mbatta Allah waɗi kesi ɗum ɗo no waɗe formation ko neɗɗam goto biyeteɗo Moustapha Diakhaté ko on janggini kam ɗum ɗo to Liberté 6 ɗo min gondi duuɓi ma won hakke tati joni eɗen mbawi ruttade ɗo banggue jangde to seremɓe ɓe ndewoɗaɓe e limti hadde tata ko beela a janggi ha jofnuɗa walla ko hono kay mi janggi ha jofnumi ha gummitimi noon mbaɗa fuɗɗito hankanti taw ɗiɗaɓal maɗa gacci ɗiɗaɓal tan taw waɗani ni par ce que ko hemimaji hen gaccimi ko himmaji eyyi e on saaha noon kandi taw haqqillam woni tan koye yidde ɗannade mi fuɗɗima kadi aussi mawnude seeɗa mi yii kadi jinnaɗo o kadi gorko o ene ɗeɓi losde seeɗa jinnaɗo debbo kadi kazalik eyyi donc nden gondunomi koye tanam on mbiyatmi Nene o wiyete ko Farma Cissé yimɓe fof ne gandimo ko on woni jinnaɗo beela emin mbawi wiidemo ya rokku amen ɗo hay sinno ko simore wotere jangganami emin mbawi toddedema hay simore wotere ala probléme
muhammadou rasulullahi wallazina maahu asiddaw على الكفار الرحماء بينهم ترعهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من نصر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كظلم أخرج السبت فأضر فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الضراع ليغيظهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ومغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. جوني تاغال مو مبدا كو تايراغال lek ɗon natirɗa tayragal ngal ni beela a jangi ha mbawɗa wadde kettuki woni hettude beela a jangi ha mbawɗa hettu ɗum ɗo ko ɓonim ɗo ko min mbaɗa wawi hettan ɗum hooram junjuni ko worɓe e rewɓe fof mbaɗananɗa debbo e gorko kadi ko kalam ɗo ko kadi anduɓe ɓe kadi ene gandi ko kalam ko gonga e kono noon e nder majjum ene wayno mi yiyani hen hooram ko ɗum tagui mi yaltude ɗon patumi e goɗɗum yimɓeɓe joɓatano walla holko ala ɓe so tawino ɓe joɓane waɗino temps uji ɗi ganduɗa hoorema pour udditande hoore muɗum ko jeeyi ene hamni seeɗa par ce que machine aji ɗimin cuhli ɗi ko haalis wonno sa tawi noon a ala bawɗo pusde ma e ɗum ɗon a yawata yaade a yahata ni a lohat tan logol ngol noon mimi ƴeewi kadi aussi waɗani mi arrange kadi mbaɗa jooɗo mbaɗa waɗa réfléchir avant mi waɗi hay mbaɗa waɗano hay dessin manam tableau d'art artiste oui mbaɗa waɗa hay tableau d'art mais ɗum foof mi woppu ɗum banggue mi naati ko heewi mi waɗi ko heewi mi yeeyi presque hay paɗe mi yeeyi montre aji mi yeeyi téléphone aji usine bentali ko toon gandami toon ɓurmi andede par ce que toon woni base o ko kalam ɗo ko ken aussi eɓe gandi ɗum so tawi ɓe keeɗi kadi ɓe gandi ko kalam ɗo ko ɗum fof mi waɗi ɗum kono ko taragal ngal kam woni jangde nde ganduɗa hoorema nde janggumi ha duwanami ha mbiyam yomi yatte mbaɗa ñaami hen kayne mbaɗa waɗi hen foof kono noon e on temps mi ƴeewi kadi aussi mi yii goɗɗum ko ganduɗa hoorema ɓerdam nde ene ƴetti ɗum no feewi woni agence immobilière ene weeli kam tan gummanimi ɗum mbanmi ɗum ndewmi hen ha kemmi kayitaji kemmi hen kayitaji kadi jiyami jaltini mbaɗanmi kayitaji hoorema ha jaltimi puɗɗimi uddude agence ni gaccuɗa nde tayiragal ngal tawa aɗa heeɓi kayitaji ma hol a yaltu leydi ndi walla heddi ɗo non min mi yalti 2001 jaltumi ɗo wona ko ma gartumi nde mbaɗmi ɗum mi yaltu mbaɗmi 4 ans par ce que sa ƴeewi ɗiɗo woni comme no Mali Burkina Faso Togo Ghana Benin Nigeria mi haali Benin ok Congo hay Niger mi rewi ɗon donc ɗiɗo foof mi waɗi ɗum kala to garmi hen ko ñootol addi kam ɗon te mi heɓat kayne aussi to liggote ha moƴƴa kono noon nde wonno laddeji ɗi kadi aussi sahaji sa ɓooya majji a yi kadi ça ne va pas il faut ko duttirɗa ko mbiyata ya ɓurto e paɗe Allah walli noon e nder on haqqillam miijima wonde e ladde nde tan pendant 4 ans a artani kadi aussi affaire o wonne yarani artu leydi ma ƴeewa holno mbaɗirta kadi pour mbaɗa départ e on saaha nde gartumi nde mi yehino ha jinmi ruttade Allah e jinnaɓe men e seereɓe men biyeteɗo ceerno Abdoul Ba mo hawre ko on joddi min jewtini o wi kam tanam kanko wiyatam tana e tanam no wiya hoto yaha e nokku joɗɗo mi ha o wi kam eyyi joɗɗo inchallah sa jooɗima ɗo foof ma tawe ɗo alhamdulillah rabbil alamin ɗum mbawi wiide guila o wi kam noon mi jaɓani yaade tigi joni jaɓanten a haali jeeygu galleji ko holde puɗɗiɗa nadde e jeeygu galleji o wonɓe gondunoɗa gonɗa courtier mumen walla goɗɗum e goɗɗum holno ɗum sifiri artan min ɗon an kay mi woni courtier no feewi sax koyɗe jaɓɓi no feewi mi waɗino tawji ɗi ganduɗa hoore makko kalmi ko won heeɓiɓe mi ummotono usine Bentel mi yaha ha Grand Yoff taw ko koyngal mi ummoto Grand Yoff mi yaha ha Parcelles taw ko koyngal mi yaha ha Yoff taw ko koyngal e nder ñalawma somi arti kala ko mbawmi dañde ko heewi famde foof mi soora hen ko ñaam ko heddi ko noon emin jogui galleji ɗi ganduɗa hoorema ɓeeɗo ko galleji koɓe mbiyata jaatigui tigui woni to usine Bentel ɗo mbo jogui ɗon babam ceerno Abou Dia nan ɗon galle muɗum mbaɗa jogui ɗon kawam Seydou Ndiaye ko ɗon woni galle yimɓe foof ko ɗon yimɓe kawrata ko ɗon yimɓe ñamata ɗon yimɓe pijata ɗon mbaɗa tuusa ala foof ko ka wattake e galle he ɗum hokki min encore courage e yidde wadde won affaire uji a faami hande on ɗon galle ha joni nan ɗon no wano presque hande ɓuuri ko noon tan kañumne ko jaatigui koye mum tan min goni somin jeehi min liggima hayso komin gañata haydara sa arti a tawat bolne jooɗi a ñamaɗa ha karat ɗum ne walli min no feewi kadi tigi hol caɗele ɗe ɓurɗa teskade e jeeygu terreji teskade manam fannu holtoon fannu mo ganduɗa ko taw yimɓe soodo ene waɗi kayitaji walla ala kayitaji dawli ha lewru naggam mi ɓeyda ene wona caɗele tottama galle won goɗɗo coɗɗo ɗum fof ko caɗele beela teskaki ɗen caɗele ala mi natani hen ni
min so tawi wonti mbaɗa yiɗi neɗɗo sooda mi haaldeɗe ma tawaɗa pari heewi famɗi fof noon so tawi wonti ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo koko poɗɗa sodde aɗa jogui haalis muɗum en kaldat tan guila e joni mi wadduma contacté e jeeyowo waɗi ko coodowo e jeeyowo e courtier gonɗo hakkude mabɓe o courtier o noon mi heewa mi wonata hakkude mabɓe la plupart somi yeehi hami haaldema en dakkodiri mbiyanmami ko arje hen to jeyɗo o joddoɗa e muɗum kalda e muɗum kamɓe ɓe codanɓe foof ko noon jomum arat joddo haalde ha nanodure yaha yoɓoya minen min jogui hen ko pourcent amen pourcent mo tottirɗa o ko on woni ko gurdata ko on jogui min goɗɗum ala saɗa sooda a soodat so tawi haalis on tottete ko borom galle jeyɗo kañum tottete an keeɓa kayitaji ma tamponné waɗe ko fonno waɗete ko so tawi ko huissier de justice walla so tawi ko notaire par ce que ene waɗi galleji ɗe jeeyata aussi huissier de justice ene waɗi galleji jeeyteɗe notaire jeeyteɗe notaire ɗi woni kono mbirumami ni titre foncier e bail eyyi ɓe kam ko ɗi tan jeeyete tan to notaire to titre foncier e bail ɗo ko ɗon jiɗɗen ɗum ninde fof beela kam on jogaki hen caɗele aroɓe mbiya kadi ne on mbiya men ko titre foncier walla on mbiya men ko bail min tawani ko ɗum ene woodi mais koko mbirmami ko tan neɗɗo saɗa sooda a yahat mbaɗoya vérifié vérification no moƴƴi ha may ko ƴewtinɗa ɗum kay ɓooyani ni wonani tawa hay 5 jours walla 6 jours on neɗɗo men sehil men goto woni ko Congo bon mbaɗa wawi wasde haalde inde makko ko baba hono ma ni o ari to amen ɗo to Apex ɗo omo yiiɗi dañde galle min ƴewnimo galle o min jii omo yiɗi kono noon nde min jeehi ɓen mbi kayitaji ɗi paari nde min jeehi mbimomi haadema e sodde en jahat to wiyete Apex ene waɗi bureau noon toon wiyete ko bureau Apex par ce que koye cité Apex o kamɓe sa yeehi toon ma andu jeyɗo galle omo jeeya galle kayitaji muɗum e foof nan toon so o yeehi walla so yeeya nde min jeehi toon min tawi ko kayit noon ɗo ɗum original o yaltani ko fof ko photocopie ɓe jogui donc photocopie o tagatama o sodde ɗum il faut que ma vrai o yalta kadi mi yiiɗa o waɗa hen haala jawdi makko tawi vrai o yaltani par ce que janggo e jaam kala ko ari hen maɓe mbiya kono ko courtier ji ɗi walla ko agence uji ɗi kamɓe nani min hamin coodi te kayitaji papier ji moƴƴani kala ka neɗɗo sooda waɗe vérification ha jiiya so tawi ko ganduɗa hoorema ko jeynoɗo o yalti aduna ene oppi sukaɓe ɗum ko héritage wiyete il faut ko waɗe certificat d'hérédité on jahat au niveau de tribunal et tout ça ndewnon toon foti rewnede foof haaɗi para ha wiye ahan c'est fini ko onon jeeyi galle o ko ni poɗɗon ko onon jeeyata janggo e jaam sa ƴetti papier galle o fawi a addi certificat d'hérédité o yeeyi ɗum ne weeɓi ha maayi kono yimɓe hewɓe paamani ɗum yimɓe hewɓe mbiyatma gallamen ko gallamen ko terramen nani kayitaji ɗi nani pawamen uppuno ɗiɗo kayitaji tawne heddi kayitaji kewɗi ɗi garani wonta kadi ko ma wonta kadi aussi procédure goɗɗo ene muusi sahaji won hen ene keppa ɗonno ɗaniyankoɓe meɗen ɓe ɓe kewi ko artoɓe ngala temps no fewi jomum wiya joni wadde mbaɗa mi yaha nde paroye foof kalnon kam so tawi en henani ɗum so yiya ɓoysi on saaha walla yiya banggue goɗɗo soodiya donc ɗum kadi caɗele nde gona e ɗum ɗon ɗon wona minen agence uji mais ko yeeyoɓe e koye men sa mofti karaji ma a arani au niveau de agence pour haalanma wonde papier ji ma ene timmi walla timmani so neɗɗo addanima ɗum ɗon a wawata andude ɗum sa yiiɗi yeyande neɗɗo a anda hol kayitaji ɗi jogui mbiyata gandantama tan ko client janggo e jaam so tawi o addi ne laaɓi o yeeya so tawi o addi laaɓani rewe to foti rewede ɗo so laaɓoyi o sooda so laaɓani no aussi ko ɗon o pata ene waɗi noon tereji ɗi ganduɗa hoorema ɗiɗo kam a waɗat tan ko mbiyata ko tawakkal ilallah cooɗa ɗum ɗon ne woodi ɗo ɗum woni to mbiyata ko acte de vente walla acte de section sa heeɓi ɗum joni sa soodi ha paari a dañi témoignage et tout ça a ittat ɗum na au niveau de mairie waɗe enregistré nawe to ganduɗa hoorema mbaɗowo ɓetowo leydi anani ene wiye géomètre o kankone o yaaha nawama to leydi to o daara leydi ndi o ɓeeta so ɓeeti so tawi o ɓeeti o addi toon to ɓe gonto soɓe daarima ɓe gandu te oɗo leydi ndi coɗɗa ɗo ndi sodanoma par ce que ndi arino ɗo ndi ɓetanoma ɗo so tawi rewanama toon so tawi rewanaka toon ɓe mbima leydi ndi moƴƴi hay goto ala hen ɓe mbaɗanma ɗum ko kayitaji mairie sa rewi hen aɗa wawi yaade ha daña délibération walla notification walla ko way noon ɗum kadi ne wallita au moins ko papier ji ɗi ganduɗa hoorema kam ko gadani ɗin ne moƴƴi par ce que ɗin mbaɗata démarche ha mbawa yaha heɓoyde ɗin tagatma andude kam ɗi leydi ala goɗɗo jeyno ɗum exactement ha mbawa yaade ha mbawa heɓoyde biyeteɗi titre foncier walla bail te ko bail gadortoɗa dañde par ce que kañƴi mbatta au niveau de domaine national sa yeehi ƴeewa cadastre ne ko way noon kam fof ɓe ƴeewa ɓe tawa leydi ndi no moƴƴi ɓe nananma bail so bail ma yalti sa welam kadi duttina kadi nawta kadi to foti waɗede déposé to wiyete titre foncier ɗo mbaɗa
kono noon ene ƴetta temps seeɗa sahaaji ne yaha ha 1 an 2 ans eyi ça dépend tan ene yalta kam kadi ɗum ma firti ko alaɗa dari jaɓanten joni so tawi aɗa waɗi hen ɓeeto teskuya ko ɓurma welde e jeegu galleji walla ko ɓurma hen mettode caggal nde gonɗa janggoɗo qur'ana ha rutti e allowal mum ɗiɗaɓal woni ñootowo ha heeɓi seedam faagu mum kono accinate jeegu galleji eyyi ko ɓuuri hen welde mbiɗa ɓuuri welde tan ko daña client mo ganduɗa hoorema ene waɗi régulier kadi jeeyowo kadi yaati kadi karaji makko ne paari ene weela par ce que coodowo mo welto jeeyanaɗo o mo welto ɓe guitta ko poti ittude ko ɓe pawa e junggo ma ɗum ko an jeeyna hoorema ɗum ala ko ɓuuri ɗum welde e dow hol ɗum noon taw ne leeri so papier ji leeri jeeygu leeri joom galle jeeyannoɗo heeɓi ko fonno hebde coɗɗo heeɓi kayitaji muɗum an mbiyata ko alhamdulillah rabbil alamin ne joñon jeeya neɗɗo sooda galle ha para allah eko balluɗamo ko eno wayi welde mo o itta galle o wima waɗe junggo ma ɗum no woodi min galleji ɗi kewmi ɓurɗi hewde ɗo kemmi ko yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ɓeɗo ko bandiraɓe noon machallah jaggi hen partout wona Toro wona Law wona Damga wona Bossé wona tout hande mbaɗa jogui galleji yimɓe hewɓe fof dal jokkodirɗa ko joguiɓe respect noon kadi ko anduɓe kadi mbaɗa jogui mumen respect no fewi koɓe koɓe yimɓe ɓe gandanɗa ɓe korsimi par ce que neɗɗo so itti jawdi muɗum galle ala ko ɓuuri hande ɓurde galle jawdi par ce que galle so tawi 2e étage 3e étage 4e étage ittu waɗa ɗum e junggo ma ko confiance donc annene aɗa fof dañji hoolare il faut ko annene daña annene haqqille no mbawɗa liggoranade ɗum ha joomum welto ko ɗum tan min goni kay koye jaɓɓe mum kan min goni kadi min ñaagaki Allah kadi nde min teggiti ɗon juuɗe amen walla koyɗe amen min jiitan ko wadde ɗum ɗon komin keeɓi fof min ganda alhamdulillah rabbil alamin wonɓe ganda hoorema hande nana France walla nana États-Unis walla nana Gabon nana Cameroun nana Congo nana ɗo e nder Sénégal ha heewi nana partout ha Asie sa woɓɓe ganduɗa omo jogui hay ɗo Gambie en Guinée en Mali en ɗo omo jogui galleji mumen taw kadi aussi wona tan kadi haalpulaɓe meɓe julfuɓe ne hen fulɓe Fuuta ne hen fulɓe men seereraɓe ne hen partout wallahi lazim foof kono aɗan ɗum ko yettere Allah hay julfuɓe donc neɗɗo so tawi ko confiance waɗi importance wona pour yimɓe tan ka halpular tan yo halpulaɓe garema non halpular yo ardema pour confiance yo ardema pour nde nandema ko liggotoɗa ko ne waɗi fayida janggo e jaam tawi so joɗinima ɗum tawi kañum e hoorum e so yima wiya ha gonga o kay min gandi o kay ko neɗɗo mbaɗa fayida par ce que omono jogui hen gallam min meeɗa dañde hen caɗele so tawi mimi jogante galle ma location ma ne ara lewru foof chaque le 20 walla le 22 walla le 3 min nannanma haaliss ma e compte ma walla mbiyami nawne kam galla men walla tottanam kaari ala ko ɓuri ɗum leerde te kadi so tawi waɗama ha paari kala momin totti mamin kolla exactement jomum heeɓi nodduma walla nodda ɗum walla min mbaɗa so tawi min mbaɗa capture min kolla ɗum wonde heeɓi min nelduma an to mbawɗa wonde fof e nder aduna he ha ganda an haaliss ma heeɓi e compte ma walla heeɓi e bande walla heeɓi mo poɗɗa wiide yo heeɓo donc ɗum walli min hande o saaha kadi min jiiɗa ummanade e ko way noon bandiraɓeɓe sa yini wiye bande yo jagga tan ko bandiragal ne weeli kono so tawi wonti ko woɓɓe garatan tottuma ala kadi aussi alhamdulillah rabbil alamin tigi ɗum noon yewtere nde no weeli no fewi kono eɗen terodira e hojomaji men ko ɗum saabi memen to mamin ga elle ko wayno luɓam oto ɓe mbi luwas ɓe mbiya location aɗa waɗa ɗum si mi haalima mbiyami abittu mi watti wadde ɗum depuis quelque temps e kayne aussi alhamdulillah rabbil alamin nana waɗe heddoto noon ko sahaji il faut ɓe ganda toon ko risque mawɗo woni toon par ce que ittude oto ko foti no oto kayitaji e tout ça totta neɗɗo kanko ala ko oppantement so wona photocopie carte d'identité sa dañani to jaɓɓuɗa no fewi sa rentaki joom no wawi yaade yaada e oto ma walla yeeyasa walla waɗoya goɗɗum ɗum ko miijo tan quoi mais minen min keɓani ɗum taw kono sa namdima certaine yimɓe mbiyanma ko keeɓi ɗum walla jaaha totta sukaɓe loi sukaɓe jaaha bonnoya par ce que samedi yonta mbiyen e jalta jahane dongne no kolla ndol ko ha jaaha janoya bonna kaye janna walla tout ça so boni ko kañum foti fewnude mais so tawi mo ala doole a wawi rewde muɗum haydara ko après ko assurance ndewata an kandi aɗa doga caggal muɗum ala sens min la plupart tottanmi ko mawɓe plupart tottanmi koɓe ganda hoorema mbaɗa andi ɗumen walla mbaɗa andi to jeeya kono mi tottora tan neɗɗo tan lamda ni tan gara tan mbaɗa yiiɗi loi kam comme ɗo am nan ɗo non il faut ko mbaɗa garantie kollo on janggo e jaam sa bonni otam sa arti mbaɗa wawi ittude hen mi fewnir otam par ce que kadi wona hunde nde ganduɗa hoorema a finat tan mbaɗa
ala ene waɗi kadi aussi no gandatma sa waɗi il faut ko kolla yimɓe ɗon jinmi gara rewateɗo jogade ha wattu feere watta wadde par ce que c'est ɗum fof noon ko koye balle Allah tan e balle kadi aussi ko mbimami ko ɓelligantuɗoɓe ko dañata seeɗa seeɗa ko ɗum nanata banggue goɗɗo ha mbawa dañde otoji ɗi otoji ɗi wona ñamlaɗi otoji ɗi wona mi yahan to banque ñamlimi ɗum mi yahan hay nokku ko oto jaam so neɗɗo yiiɗi mi luwa ɗum so dañani location nana jooɗi mo ponmi dongduɗo mi mbaɗam dongdu ɗum nder Dakar walla ɗo e nder Dakar e Fouta fof ne yaha somi dañi kay mo gandanma mo koolimi ɗum ala probléme sa tan mbimami ko da caabinani par ce que fof tout est ok eyyi jaaha sa yeehi dow jaam garta e dow jaam ko poɗɗen wadde hakkude men ko mbaɗen jaaha mi yaha mbala a meeɗan oto ma luurɗa oto ma yalti nawa artani mbela heɓani ɗum non heɓani min nawi min totti min luwi oto yeehi boni eyyi bonni woni holɗum woni ko jomumen jeehi koto ganduɗa hoore ma jalti tali naate guure ɗe ganduɗa baɗɗe rang ko wiyete rang ko aɗa andi ɗum secousaji ene bonna otoji sahaji noon jeeya jomum nodduma wima oto de dañi caɗele par ce que ɗum ɗo e ɗum ɗo heureusement rek Sénégal kala to jeeyaɗa ɗum ɗo nan toon wiyata kadi mécanicien ji eyyi donc a haaldat e jomum toujours oɗon jokkodiri holno poɗɗa wadde tottu ɗum ɗo wadde ɗum ɗo min sahaji so tawi komo gandumi mi hersat wiide waɗi ni walla waɗi ni mi neldat ɗum waɗa ɗum par wave walla goɗɗum ko foti sodede ko soode watte oto he jomum arta e nder luwage uji ɗi ɗon ko an tottataɓe chauffeur walla ko kamɓe gaddata chauffeur maɓɓe walla ko hono ok ene waɗi ɓe gandata ma mbiyanma ko avec chauffeur ene weeli ha mari mbadda e chauffeur ɗum sah ɓuuri moƴƴude par ce que chauffeur o aɗa andi ɗum ene anduma kono noon so tawi wonti ko addu min mi dongna bonani ha joni a tottat ɓaade mbaɗa anduma kono kam wona hunde nde ganduɗa hoorema ɓurde fewntade par ce que kono risque ni risque kay par ce que otoji dongnoɓe ene gandi otoji ɗi ene gandi kadi ko otoji katani neɗɗo noon so tawi anda a yi oto dari tan a tottama caabi a dongniri won certain dongnugol tawa anda oto ko holɗum tan a heewi dañde hen caɗele surtout ɗiɗo oto joni ɗi gandama joni ko automatique aji ɗi kam ko yaawi ko bonnateɗo ɗi yaawi de trop Allah walli hen noon vraiment en ngala hen taw caɗele tan tiɗɗe beeteɗe ñagaki ɗum Allah comme sokuji enen ko way noon non ala sincèrement parlé otoji ne moƴƴi eɗi doga so neɗɗo ari min kaldi somin dakkodiri pas de probléme tottat haqqillam ne deeji hen ala probléme so wonko arine aussi il faut jaɓana Allah aussi ɓaade kay aɗa andi kay oɗo aɗa andi ɗum a hokki ɗum confiance ne hokkuma confiance aɗa andi wuuro mumen walla won badduɗo on mo badduɗo no aɗa andi ɗum déjà ɗum ko ɗum tan waɗi importance totta ɗum tan ala probléme waɗa ko waɗat noon so parti arta garma oto ma fonno toddema to tottawa c'est simple en gardi hen ha ɗo way kono gasi hol wasima mo mbasoytoɗa bandiraɓe Sénégal naaɓe guila e almuɓe ɓe hay tayireɓe ɓe hay yeeyoɓe otoji ɓe hay kadi yeeyoɓe galleji ɓe wasiyi tan kuftidinɗo eyyi mbasiytomi tan bandiraɓe ɓe ko pas de sous métier ndax mi rewi to heewi somi wontomi haala on komi haalnanimi toon dewmi wallahi lazim te mbaɗandi min kala ɗo anduɓemi ɓe ene gandi ko ɗum mi waɗi ɗum ɗon so wi mi yeeyi comci en mi yeeyi paɗen mi yeeyi montre uji mi yeeyi téléphone aji mi waɗi hay ɗum ɗo no tableau d'art mi ñooti par ce que en Afrique ko ummimi ɗo ha gattumi ha jaami ha en Afrique ha gattumi ɗo koko ñowtol goɗɗum waɗani hen ɗum foof ko hen kono ko ɓuuri hewde ko mbanmi ko ɗo e nder Sénégal mema ɗo mi ƴeewa est ce que a faami mais neɗɗo foof wonto Allah waɗata junngo makko o yeehi hen hoore makko o yetta hen Allah no feewi o continue holko tagui haw waɗi ɗum ɗon ha yimɓe mbawi yiddemo e ɗum ɗon o ƴeewa continue ɗum ɗon yimɓe yoɓe goppu jaggu tan ko gueɗel gotel tan ko gueltan sahaji il faut ko memba ala ko bonnata so wonto memata tan Allah ne wawi wadde woda to memɗa to ganduɗa ma ene seɓora ko ɗum ñagontoɗen ɓesguji ɗi ko ɗum ñagontoɗen sukaɓeɓe yoɓe memat yoɓe beddoto juuɗe mabɓe de temps en temps e affaire ji goɗɗi par ce que wonto tollinomi to ganduɗa ma yimɓe mbi o ko ɓocconde o ko kangal walla o tottanoma liggueyaji baɗɗi fayida e o weddima e o wona nafowo tout ɗum ma nan ɗum ene moƴƴi waɗanma ko motivé c'est très important jiiya neɗɗo daro wona e haalde ma sakko fewani on saaha sa a lelima an tan jaganayima aɗa foti jogade haqqille wat ƴewtade nan aha ummono hoorema noon ɗum ne hokka neɗɗo doole ne hokka neɗɗo sembe caggal ɗum noon ko yettude Allah e yettude sernaɓe men e jinnaɓe men e yettude kadi aussi oɗo borom galle baɗɗo ɗum ɗo hamin mbawi joɗade emin kalda e bandiraɓeɓe e wiide kadi bandiraɓeɓe e wasiyade ɓe kala maɓe joguiɗo ko heewi ko famɗi foof yoɓe garɓe cooda e leyɗele he taw ko leyɗele moƴƴe noon taw ko joguiɗi kayitaji hectares uji des hectares et des hectares nan ɗo yoɓe garɓe cooda ɓe joƴƴina
ko avenir mawɗo wona ƴettude haalis tan ne weddo e banque ji walla no so a wiɗo joni ala waɗa joni ko nande goɗɗum ene wawi peut être wooda no wayi kono sa dañi kayitaji ma moƴƴi a dañi téereji ma baɗɗi fayida a taƴi ma yeeyi ɗum par seeɗa seeɗa jeeya hen bande en walla ƴeewa association ngaji goni comme ko nande e États-Unis won grand am nan toon mi yiiɗa gasnude toon mi salminani mo woni Doro Ndongo Alaji Doro Ndongo Mammed presque ok donc on omo jogui toon yimɓe ɓe ganduɗa ma ɓe jogui leyɗele ɗo en calmini Doro Ndongo Doro Ndongo min calmini voilà donc kankone omo jogui toon yimɓe ɓe ganduɗa ma ko nande Samba Gadio en Omar Ly en e consort voilà e Abou Dieng ɓen foof Dramé en kamɓe daari ɓe mbaɗi muɓɓolel mabɓe ɓe ƴeewi pour dañde ga leyɗele mabɓe ɓe dañi hen téereji wonɓe e États-Unis cooda mbatta sodde mabɓe ene joɓiri par seeɗa seeɗa ala ko ɓuuri ɗum wadde fayida hayso wonti kamɓe ɓe dañi hen hunde seeɗa mais koɓe mbaɗi ko haqqille so woɗɓe mbaɗino ɗum joni wonɓe France mbaɗi ɗum wonɓe Italie mbaɗi ɗum wonɓe Espagne mbaɗi ɗum walla neɗɗo goto sak ƴetta tan décision mum Allah hokki ɗum wonko jogui ara soɗɗo leydi ha heewa waɗa ɗum ala ko ɓuuri ɗum wadde fayida minen fof mamin jiihen koye men par ce que mamin jiiya ɓe gaddoya yimɓe ɓe gaddoya bandiraɓe ko on ko nande moɗon kadi aussi ne mbawi arde kadi aussi jiiya hen koye mumen ko ɗum yimɓe ñagoto développement wona neɗɗo goto tan waɗata ɗum développement ko il faut ko yimɓe fof mbawata rendude mbaɗa junggo waɗa faama caggal ɗum so wona salminde bandiraɓe Agnam naɓe surtout Agnam Wourossiré to jeeyami to e mbaɗa salmina bandiraɓe fof kamɓe fof mbaɗa salminaɓe ala debbo ala mawɗo ala suka ala kala mo ganduɗo Amadou Hapsa walla Amadou mo Yero Djeyla salminima juurima kono ni kadi aussi Ceerno Mody ɗum noon tongode men temedere e nogas wonno ɗo ko Amadou Dia en jii ko joom fannuji kewɗi jannguɗo alqouranil karim en nani ko janggani en hawrute alluwal makko ɗiɗaɓal kono kadi o haɗani ɗon o woni kadi ñootowo ngana keɓtinaɗo kono o haɗani ɗon o yawti ha jeeygu galleji hay loodi wayno otoji woni luɓirde no mbawɗen wirude kono en beltanimama no fewi tongode temedere e nogas kono gasata taw kadi en jettani on calminani kadi omo ganduɗa ko Mouhadji Sy e ballal makko jokkodirɗen e omo ganduɗa ko commanda Amadou Ba chef de visite bureau Rosso Sénégal jaaɗo toon to Barkewi walla mbiyen jaaɗo toon to Daara Jolof commanda Amadou Ba chef de visite bureau Rosso jaaɗo Daara Jolof ɗum noon en jarnimo no fewi e golle makko payidinde ɗe o waɗata ɗe e ko halfina ko eɗen mbiyamo kadi yo Allah surmo yo Allah renmo kanko Amadou Ba so ɗum ɓenni konngol mbaynigu garaten ko addani en ɗum ko ceerno Alhassane Ba mo tareji tar gudde nammadi ɗon ko cuuɗi men ceerno Alhassane Ba o wi ko walla mbiyen mo khalifa o wi soodi ngori leppuɗo ko jiinoɗo ɗum hade mu leppu o wi soodi ngori leppuɗo ko jiinoɗo ngori o hade mu leppu wi noon ko ceerno Alhassane Ba kono en calmini ceerno Ousmane Ly leydi Boso Kange Torobɓe ceerno Mouhamadou Lamine Diallo ceerno Abou Ba kono kadi en gaccani ceerno Harouna Ba ceerno Mamadou Moula ɓe ko wondiɓe yaadoɓe ɓe certota Allah jarama on jarama tongode temedere e nogas to caggal to ko Ibrahim Thiombane jokkon e yebde télémon ha saaha goɗɗo hawrude welede gueno Allah jarama on jarama